أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني الأعزاء، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe julɓe woni Mauritanie, woni ha Sénégal, woni ha Nioro Mali, sibo oɗo nde ɗo fulfulde fof ko wootere. En calmini bandiraɓe ɓe, en juurimamaɓe. dendagal kadi moƴƴuɓe calminama, dendagal kadi rewɓe e moƴƴuɓe calminama, rewɓe hen e rewɓe hen haɗo martabaji kadi fof calminama. pelle moƴƴuɓe ɗe kadi fof kadi calminama, juurama. e ko wona ɗum ko artude tan e cukalel meɗen jangel ngel to ndulumaji funeɗe. enen waada hen ko kalɗen nde tawno ɗum ne toɗɗi en attanka ko e wuro he jeyɗen jeyɗen ko e ndulumaji funeɗe. fala budda garen hen laɓɓitinen hen hunde, julɓe ɓe ganda ko woni hen, kadi ganda hen kadi ko wonata hen. kadi eɗen mbiya kadi kaalirɗen ko Allah, en kaalirani hen jingande kaari walla jingande cukalel ngel. Allah hay haata, enen kaalirten tan ko Allah, sibu ko Allah ɓurani. ngel jeeya ko presque wayi ko ngel jeeya ko ndulmaji funeɓe ni, sibu ko ɗon o jibina, ko ɗon o mawni. bam makko wiimo ko Bamba noon ko Bamba Daf rahmatullahi alayhi wonti maayo jeeya koto wuro men ɗo wiyete ndulmaji den Bamba Daf. on o innira to bange bam makko, amma noon to bange yummakko ko min oɗo Aliou Ly kaldowo e moɗon jeeyaɗo to ndulumaji funeɓe, ko min o innira to bange yummakko. ko wona ɗum ko kadi to ndulumaji funeɓe ɗo o nanani ɗon inde wonde ko wona Aliou o, ko Aliou o tan o noddirte. eyyi ko ɗon o jibina, jinnaɓe makko ko julɓe, kangel cukalel ngel ko julɗo, o wona kefeero. ɗo yo laaɓ yo wi cer. eyyi annabi sallllahu alayhi wa sallam wi kullu mawludin yuladu ala alfidrati lislam illa anna abawayhi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi kala jibinaɗo jibinte ko e tago l'islam, so wona noon yummakko e bammakko mbattamo yahudi yanke ko mbiten juif ko, walla nasraniya ko mbiten chrétien ko. ɗum noon enen fuutankoɓe Allah dandi en hen, ɗum yettaki en. enen to banggue juif tawa so wataw yettade en, to banggue chrétien yagal so wataw yettade en. enen gandiɗen sukaɓe meɗen ko julɓe. allahumma so wona jomum ena waɗa wona certaine gueɗe, eyyi ɗum noon ko illa man rahima llah, so wona mo Allah hande yurmi ina tiiɗi, mana suka hande, mana gandanda hoorema won paami tan ko jiɗmi haalde ko. eyyi so wona mo Allah yurmi hen. to bangue ko wiyete hashish, enen mbiyata huuɗo bonko, walla aqaqir woni poɗɗe bonɗe ɗe, awil mukhaddarat, walla ko nande kokka yim sukaɓe hewɓe Allah ene jarridiri e ɗum ɗon, walla ko nande shurbul khamr. ɗum ɗon noon to bangue on bangue waɗani neɗɗo kefeero
bangi goful waɗani neɗɗo kefeero zina fende yarde sangal fenande namima ko wiyete saskinde bonande e hakkunde yimɓe nannante haasidagal ɗeɗo geɗe fof ko koye qatlun nafsi ɗum ɗo fof jeeya koye kabairul ismi kono waɗani ɗum neɗɗo kefeero waɗani neɗɗo kefeero hay sahabaɓe yo weluyo Allah wone maɓɓe wona e maɓɓe jarannoɗo so yitama fiye ko foti fiyede ko ɗum ina wonno e te annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon bandiraɓe gartiren haqqillaji men ganden ko kalɗen ganden ko gollaten sibu addinu annasiha diine ko lamderago ngu noon a laaɓanaɗo Allah laaɓana deftere Allah laaɓana nelaɗo Allah laaɓana julɓe ɗum firti addinu annasiha suka juulɗo allahu tabaraka wa taala wi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha kala mo rendidinani Allah hunde wonde darnaɗo sanam walla darnaɗo unugal walla so wowru mbiya ko ɗum ɗo woni Allah ma aɗa rema a tanka tan a waɗani ɗum Allah so haaji ene wawi yafade neɗɗo fof ɗum ala ko neɗɗo wawi hen ɗum woni koye machiatillahi subhanahu wa taala woni koye haajande allahu subhanahu wa taala kono noon so tawi a rewi ko wiyete zidol woni sanam sa rewi hunde wonde ko wona Allah ko ɗo woni hankadin an ɗo battanema feere ala hankadin laama haala eyi ene jogii ɓe shari'iya noon riwti to bange moƴƴuɓe mana gandanɗa hoore ma julde joomum ɗum ɗon jeddi ngala ɗon oɗo neɗɗo omo anda tan o juulata tan asalan yimɓe ne gandi ɗum o juulata asalan kono ɗon o yeddani julde nde ala ko litta ha woni awil kasal ko pour mana gandanɗa hoore ma koyɓinde julde nde walla mana ganda ngamela ko ɗum wurtimo hen oɗo omo juule kono moƴƴuɓe juulata koni geɗe ɗe e pecciri kono wiide neɗɗo ko jeygol fayi walla oɗo hanani juulede tawi ko juulɗo ɗon ko haɗa ɗon bandiraɓe ganden ɗon ko haɗa ɗon ko goofol juulɗo jibinaɗo e juulɓe mawni e juulɓe te kadi ceertanaɗo ene yaha juma settiɓe ɓe nana ɗo ndulmaji fu nde ɗe ceertinima mamo wonde omo yaha juma kadi omo juula ni hay ko wona ñande aljuma ko amma noon to bange ko wiyete goofi ɗum ɗon waɗani neɗɗo o keefeero on ene haani juulede on wiyitake juuletake ɗo kadi ko yo laaɓ kanko noon hayde ko noon omo haani juulede joni noon omo haani juulede holko wimo o juuletake kadi en même temps kadi ɗum kadi so ɗum ɓenni ko yaade kay ha bamuɓe wadde nelaɓe ha bamuɓe hattal maqdira inde solati l janasa ha bamuɓe sahande nde goski yaltinte hanko de la ko heddi ene juule ko ɗon nelaɓe ɓe ngari nelaɓe ɓe ngari mbi henna ko kaari nelimin wi oɗo horo juule ɗon ko haɗa ɗon bandiraɓe ko haɗa sabu kanko ko julɗo o wona keefeero ɗon ko haɗa ɗon ko gooful omo foti juulede arde ha baamuɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗani noon ashabuhu radiyallahu anhum mbaɗani noon taabi'ina ne kay en mbaɗani noon
ala annabi sallallahu alayhi wa sallam so won ko weñirinomo e mayɗo o wiyanno ko sallu ala sahibikum fa inni la usalli juule e gondiɗo moɗon min kam mi juulani annabi sallallahu alayhi wa sallam koni wiyanno wa hatta man alayhi daynun hayso neɗɗo tan joginoɗo ñamande ala gardiɗo ñamande ala biɗo min mboɗa gardi ñamande nde o wiyanno sallu ala sahibikum juule e gondiɗo moɗon ɗum noon bandiraɓe ɗum ɗo henne ina foɗɗi addimi haalde ɗum ɗo ko pour laɓɓitinde wonde suka o ko yimɓe cikkata ko o wonani ɗum heddoto noon sa waɗi talabbus almaasi ene heɓtinma a daraja mo gandanɗa hoorema ma a wonano ɗum woni alhaali o kono kanko suka o gandin ko juulɗo kadi alhamdulillah rabbil alamina o juulama nde nelaɓe ɓe gari nde ɗo joni somi welama mboɗo wawi haalde nelaɓe araɓe ɓe kono nden kadi wayata kono mi toñimi aybi ni nde tawno annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o wi seera ha e neɗɗo ene rewindo ayyibaji julɓe ha Allah rewindo ayyiba makko yawmal qiyama ɗum noon ɗum tagi mi haalata mbaɗa andi inde maɓɓe kono mi haalata nden wayi gonmi ko kamɓene koye aybinde ɗini la hay haata mi waɗata ɗum Allah waɗi noon nde ɓen ngari nde mbi ko kaari neli min wi hoto on njuulnu a woodi ummiɓe seeɗa jalti ndewe maɓɓe jeehi heddi toon ko heddi ko ceerno men cheikh hamidou ndiaye kis hawre ko on juulimo waaji o juulama eɗen ñaago allahu subhanahu wa taala kanko cukalel ngel yo Allah yurmo ngel yaafo mayɓe julɓe fof eyi ko ɗum tan mbawɗen wiide ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo tan jinnomi yettinde bandiraɓe ɓe fof kadi gandira ni ganda ko hono ni ɗum yaniri eyi en mbaɗa ha noon taayide cukalel ngel no woori sembinde cukalel ngel no woniri ni laala hay haata yo Allah dandu ne hen sukaɓe men e diine l'islam ne hen sukaɓe meɗen ɓe mbasa hutorade ko wiite hashish woni yamba walla ko wiite aqaqir woni poɗɗo ɗaynode walla ko wiite muhaddarat hono cocaine ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗaynoje ko gueɗe kuynoje wonande suka ɗum noon ndentoɗen ɗum yo allahu hokku en no sukaɓe men ɓe no nehuri ɓe nohoy e diine l'islam ɓe mbaɗa hen pratique ko ɗum ñaguiɗen allahu subhanahu wa taala ko wona ɗum ko banggue askida ala fof ɗo arata hay goto andano ma yurti ɗum ko Allah haali min mi haalani de min mi haalani askida ko Allah tan andi maza taksibu gadan ko neɗɗo faggitto janggo hay goto anda ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut hay goto anda leydi ɗo neɗɗo mayata ɗum ko Allah goto andi ɗum ene neɗɗo mayirta moƴƴuɓe maaye askidaji ñande fof hakkude Dakar e Fuuta ko askidaji ñande fof kewmen fof so kew mawludu so kew maggal so kew daka enen ji askidaji ene mbayno legdi pour jomum yande askida maya ɗum waɗani ɗum en suuɓul hitan addanani ɗum battane bon la hay hat moƴƴuɓe meɗen canki koye askidaji ɗum kadi ɗon kadi yo la wiya ceer eyi ko ɗum ɗo wonno ko jiɗɗen yettinende bandiraɓe ɓe oɗo noon wiyete ko Aliou Ly jeeyakoto ndulmaji funeɗe gonmi ɗo noon hannde koto dowlo France mi salmini fof mi juurima fof kadi mi ñaaguima yaafude hannde ko le 15 août 2026 hawri koye aset assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh